Firawun. E ko honno Allahu lanndiri Annabi Muusa e yimɓe makko ɓen, o halki Firawun e yimɓe muuɗum ɓen. Ɓaawo ɗum o anndini wonde o wernii Banu Israa'iila maa o honnii ɓe e weerirde gooɓude, o arsikii ɓe immorde e laaɓuɗi ɗin. Ɗum ɗoo wonno haa ɓe fow ɓe anndi, ɓe jaɓi aroygol Nelaaɗo e sakkitorde nguu ɗoo zamaanu, wonde kadi si Nelaaɗo on aroyii, ɓe gomɗinay mo. O anndini non ɓe luutondiraade, ɓe yeddondiri e ɗum ɗon haa ganndal ngal ari ɓe. Ganndal tawngal hino haanunoo fottindinde ɓe, waɗa ɓe huunde wootere, jaɓu ɓe huunde wootere. Ngal ɗon ganndal luutindiri ɓe, sabu anngal settugol faamuuji ɗi ɓe faami ɗi. O wi'i non Allaahu ñaawoyay hakkunde maɓɓe jannde darngal e kon ko ɓe laatii e muuɗum hiɓe luutondirde maa hiɓe yeddondirde. Amma Nelaaɗo on salla sallam, Allaahu wi'i, "Fa in kunta, si a laatike, fii shakkin, hiɗa e nder sikkitaare, mimma anzalna, immorde e ko ko men jippini, ilayka, faade e maaɗa." Si tawii hiɗa e sikkitaare, settugol e goongugol ko ko men jippini e maaɗa, ɗum woni oo ɗoo wahayu, haray, "Fas'alil ladina, lanndo ɓen, yaqra'uuna alkitaaba, wonnooɓe janngude defte ɗen, min qablika, aditaade ma." Lanndo ɓen Lanndo ɓen wonnooɓe janngude defte ɗen aditaade ma. Si a lanndike gaseteeɓe lanndeede ɓen e maɓɓe, a taway laqad, ko pellet, jaa'aka, arii ma, alhaqqu, goonga o. Ɗum non, falaa takuunanna, wota laato dey, minal mumtariina, tawaaɗo e sikkitiiɓe ɓe. Kadi, walaa takuunanna, wota laato dey, minalladina, jeyaaɓe e ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, bi ayatillaahi, aayeeje Allaahu ɗen. Fatakuuna, sakko laatoɗaa, minal khaasiriina, tawaaɓe e perduɓe ɓe. Allaahu tedduɗo mawɗo wi'i oo ɗoo aaya, o wi'an oo Nelaaɗo, si tawii hiɗa e sikkitaare ko ko min jippini e maaɗa, si ɗum ko goonga maa si wonaa, si no selli maa si sellaa, haray lanndo ɓen wonnooɓe janngude defte ɗen addo maaɗa. Ɗum woni karamokooɓe Alyahuudu ɓen e karamokooɓe Annasaara ɓen. Si a lanndike gaseteeɓe lanndeede ɓen e maɓɓe, a taway ko pellet ko armaa kon ko goonga immorde ka Allaahu jeyɗo ma o, sikke alaa e mum. Ɗum non nde wonnoo ko goonga selluɗo, ko armaa kon ko goonga iwruɗo ka Alla, wota laato dey tawaaɗo e sikkitiiɓe ɓe. Kadi wota laato dey tawaaɗo e ɓen fennuɓe aayeeje Alla ɗen, sakko wonaa perduɗo. Haray oo ɗoo aaya maa ɗee ɗoo aayeeje no mari maanaaji maa no mofti alhaaliiji. Aranun ɗum e ɗin alhaaliiji ka Allaahu inni ɗon, "Fa in kunta." Ko honɗum firnde "fa in kunta"? Si a, ko sarti. Sarti waɗɗinaa yanugol ko sartinaa ko. Sarti waɗɗinaa yanugol ko sartinaa ko. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, no ari e hadiis, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, ɓe sikkitaaki, ɓe lanndotaako. Ɗum ko ɗiɗi. Tati, hay si wi'a jooni ni ɓe lanndoto. Yo ɓe lanndo, no Allaahu wi'iri ɗoo ni, ko homɓe woni ko lanndetee? Ko hawtindirɓe yoga e piiji. Go'o ko annduɗo fii huunde nde wonaande lanndeede nden. Ɗiɗi, nunɗuɗo kadi. Hay si goɗɗo no anndi, kono si anndaama o nunɗaa. Si ɗa anndi kaari ko goonga ko ganndo, masala hiɗa anndi jooni kaari ko dokteerjo kelɗuɗo, ko goonga ko dokteerjo kelɗuɗo, kono ko yampotooɗo. Maa kaari ko mécanicienjo, wo makko alaa ɗo e kelɗude e mécanicienyagal, kono o jampoto. Hiɗa anndi kaari ko ingénieurjo, hiɗa anndi kaari ko maçonjo, kono ko jampotooɗo. A lanndoyto mo. Fii mo anndi a lanndoyto mo. Idan, haray ɗum ɗo howtindinaa wano heeferɓe ɓen, a yi'a woɓɓe goo no wi'a wonde o Qur'aana mon tigi no holli wonde o Nelaaɗo mooɗon ko e amen o duwaa yiltitaade. Annon fay, ko enen koy woni alaa janngude. Kamɓe no woodi, gasa fuu e mooɗon no anndi. Aya kene katolikiijo no hayɗo enen no faala Qur'aana tarkisaama. Ka, on wi'uɗo no faalaa Qur'aana tarkisaama. Ko fii honɗum o faaliraa on Qur'aana? No, a waawataa fellutude wonde ɓe fow ko anniye bonɗo ɓe anni. A waawataa fellutude ɗum. Kono ɗo, no woodi e maɓɓe wonɓe ɗaɓɓude Qur'aan janngugol fii, e wi'e maɓɓe ɗaɓɓutugol folluji, ɗaɓɓutugol ellaaji ka nder Qur'aan. Fii no ɓe wennjira, ɓe ƴetta Qur'aan on, ɓe wennjira julɗo on. Masalan, aaya, ma kuntu, honno, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Mi anndaa ko huwetee e am, mi anndaa ko huwetee e mon. No woodi woɓɓe maɓɓe wi'uɓe, onon non on jokkay mo anndaa kon ko hokkiti. Kanko tigi o inni, ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Mi anndaa ko mi waɗetee, mi anndaa ko waɗetee. Jooni non kanko tigi o anndaa on ɗo hokkiti. On jokkay on. Idan, go'o, jaabowol mun ngol go'o, Alla ko sarti waɗi ɗo, fa in kunta, si a laatike. Nelaaɗo non laatina e ɓen sikkitiiɓe. Nelaaɗo sikkitaaki, sikkitotaako. Ko ɗum waɗi ari e hadiise no ɓe inni, mi sikkitaaki, mi lanndotaako. Tati, sarti tinndinaa yanugol ko sartinaaɗo. Jooni si tawi innama ɗo mo rewtaaki o fejjata. Ɗum ɗon no holli ɓe ɗo mo rewtataako. Idan, nayi, si tawii no ɓe lanndoto, ɓe ɓe lanndotoo ɓen, ɓen no ton. Go'o ko tawɓe ɓen no anndi, ɗiɗi tawɓe no nunɗi, no hula Alla, ko ɓen lanndetee. Ɓen ɗon non nunɗuɓe maɓɓe ɓen haa hannde, si Lislaamu weeɓitanaama ɗum no haaniri non, ɓe naatay Lislaamu ɗon e ɗon. Allaahu yewti e fii woɓɓe goo, si janngaama e maɓɓe ko jippinaa e maa kon, tara a'yunahum tafiidu mina dam'i mimma arafu minal haqqi. Ko ɗum waɗi buy e maɓɓe naatude Lislaam fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Buy e maɓɓe kadi si weeɓitanaama Lislaam, si tawii Lislaam hewtaali ɗum ko yaawi, si weeɓitanaama Lislaam no haaniri non, ino jaɓude Lislaam. Salmaan al Farisi, on arano hari ko Yahuudu. O iwi ɗon o arti e Nasaarayaagal, kono ko wonnooɗo ɗaɓɓutude goonga. Ɓaawo nii, o arii Madiina, o yi'ii saare Madiina nden, tawi ko non woni ko tinndiniraa ka defte maɓɓe wonde sakkiteteeɗo neleede on, ka o ferata ɗon no wayi wonde huunde kaari e huunde kaari ko leydi tamaro e njaare e ko nanndi hen. O yi'u saare Madiina nden tun, o inni, ko ɗoo woni ko defte amen ɗen yewti fii muuɗum, Nelaaɗo sakkiteteeɗo neleede on, ka o ferata ɗon. Woni ko yaade Nelaaɗo waɗi. Maande annabaaku mum tawi defte maɓɓe ɗen no yewti fii muuɗum. Maande annabaaku mum no ka balawal makko. Maanaa leeɓoyno ɗon, ko wayi wano embere woofoonde gertogal maa ko nanndi hen. Ko leeɓoy waɗi. O ari, mo anndiri ɗum ɗon maandeeji ɗin, go'o Nelaaɗo ñaamataa sadaka, ɗiɗi ɓe ñaamay neldaari, tati tampon annabaaku mum no ka balawal maɓɓe. O ari, o waɗi honno? Ñande o arnoo, o addani ɓe goɗɗum, o inni ko sadaka. Ɓe ƴetti ko o addi kon, ɓe jonni ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni ñaami, o inni go'o. Ɗimmun ɗum o ari, o addi goɗɗum, o inni miɗo meldi on. Ɓe wallini yeeso maɓɓe, ɓe nafi, ɓe noddi ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni ɓe nafi. O wi'i ɗiɗi. Ndeya ñande o ari, himo yaara telen ka defte maɓɓe ɗen yewti ɗon, fii tampon annabaaku ngun ka woni ɗon. Nelaaɗo yi'i himo yaara ɗon, ɗum ɓe anndi ko no faalaa, ɓe ñori ka woni ɗon. O yi'i ka o yi'unoo ɗon, o hippi e hoore maɓɓe, o inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Sifa ɓen ɗon si lanndaa, ko goonga on ɓe yewtata kaa ɓe yewtay ko hinaa goonga? Si lanndete ɗo, ko sifa ɓen ɗon lanndete. Idan ɗum ɗoo tinndinaa wonde Lislaam ko mahii ɗum maa ko iwu ɗum e diina Alyahuudu maa e diina Annasaara, maa kala ko sikkitaa maa ko yeddondiraa e fii Lislaam, ko e maɓɓe yiltitetee? Laa. Ko e Lislaam ɓe haani yiltitaade. Kamɓe tigi ko e Lislaam ɓe haani yiltitaade. Ko ɗum Allaahu towɗo wi'i. Jooni non ɓay wonirii nii, Allaahu tedduɗo mawɗo on, o wi'i, "Falaa takuunanna, wota laatu dey, minal mumtariina, tawaaɗe sikkitiiɓe ɓe." An jonnaaɗo ɗum ɗoo, an wonɗo janngude Qur'aan. Nelaaɗo kan, haala alaa ɗon si mo sikkitii maa si o sikkitaaki. Ko ɓuri hulde tagoore nden fof ko kanko, ko ɓuri anndude Alla tagoore nden fof ko kanko, ko ɓuri hoolaade Alla tagoore nden fof ko kanko. Ko ɗum waɗi si Alla inni kanko woni ñemmbinteeɗo men. Jooni non min e an, wonɓe ɓen janngude oo ɗoo Qur'aan, wonɓe ɓen janngude oo ɗoo sunna, wota janngu oo ɗoo Qur'aan, janngaa oo ɗoo sunna, taweɗaa e sikkitiiɓe an tigi ko wonɗaa janngude ko. Wano non ɗoo woni bononda arano on taw, yo a janngu, an tigi janngaa, maa an tigi heɗoɗaa, tawa hiɗa sikkitii ko wonɗaa janngude kon, haray sikka si a janngaa. Ko ɗum waɗi Alla inni, "Falaa takuunanna minal mumtariin." Sikkitagol ngol ko keeferankaaku. "Innamal mu'minuuna allaziina aamanu billaahi wa rasuulihi summa lam yartaabuu." Ash-shakku kufrun. Sikkitagol ko keeferankaaku. Ɓaawo ɗum Allaahu wi'i, "Walaa takuunanna minal laziina kazzabuu bi aayaatillah." Wota laato dey ko tentingol, walaa takuunanna, haɗoore iwtidiraande ɓaawo muuɗum tawkiid, tentingol. Walaa takuunanna, wota laato dey, minal laziina, tawaaɗo e ɓen, kazzabuu, fennuɓe, bi aayaatillaahi, aayeeji Allaahu ɗin. Fennugol aayeeji Allaahu ɗin no feccii pecce. Fennirgol ɗe golle, fennirgol ɗe konngol, fennirgol ɗe ɓernde. Ɗoo fof ko fennugol. Hay si tawii ko fennirgol ɓernde nden ɓuri mawnude. Wi'ugol kañum hoolaaki ɗe ko ɗe aayeeji ko ɗuuɗuɗe. Hoolaaki ɗum ko Alla wi'i. Hoolaaki. Kañum no yeddi. Ɗoo oo ɗoo fenniri ɓernde nden, o kaafiru billah. Khaarijun anil milla. Ɗimmun ɗum fennirgol golle ɗen. Miɗo jaɓi, miɗo anndi ko Alla yamiri, miɗo anndi Alla no yamiri yo juule, yo waktuuji ɗin jowi juule, yo sakka itte, yo hajje, yo hoore, yo ɗum ɗoo waɗe, yo ɗum ɗoo waɗe. No hoolii ka ɓernde mum, kono juulataa, hoorataa, ittataa zakka. E ko nanndi hen, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Ɗum ɗon ko fennirgol honɗum? Ko fennirgol golle. Ko fennirgol golle. Fennirgol ɗenngal ngal, ko wowlirgol ɗenngal ngal ina ko fenaande non. Hay huunde e ɗum ɗoo julɗo duwaaka taweede e muuɗum. Julɗo no duwaa gomɗinirde ɓernde nden, ɗum woni asli on. Gomɗinira, gomɗinira golle ɗen, ko qirritoo ka ɗenngal wonde ɗum ɗoo ko goonga. Ɗon ndaaren ka hajju, "Walillahi ala nnaasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila, haa wa man kafara fa inna Allaha la ganiyyun anil alamin." Wa man kafara. Kufru on ɗon kala ko ɓe wi'i ko salagol gollugol ngol ɓaawo sartiiji muuɗum ɗin timmude. Idan Allahu haɗi ɗum, "Wala takunanna min alladina kaddabu bi ayatina." Jooni non wonunde résultat on mo fenni aayeeji Allahu ɗin. Allahu inni, "Fatakuna min alkhasirin." Fatakuna, sakko laatoɗa an annabaajo on, si a waɗii ɗum ɗoo, min alkhasirin, tawaaɗo e perduɓe ɓe. Jooni non si tawii huunde, si annabaajo on tawaama e yimɓe mayre, haray ko o perduɗo, ko honno wi'uɗaa non si tawii an maa min en tawaama e mayre? Haray ko ɗum ɓuri hulɓinaade. Allahu Towɗo wi'i, "Inna alladhina", tabitii ɓen tawɓe haqqat, jojji, wajibike, alayhim, e dow maɓɓe, kalimatu rabbika, konngol Allahu jeyɗo ma on, ɓen ɗon la yu'minuna, ɓe alaa e gomɗinde. No woodi woɓɓe goo, Allah tedduɗo mawɗo on wi'i, ɓen ɗon ko la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. No woodi ɓe Allahu tabaraka wa taala yewti, o anndini wonandema ɓen ɗon ko yimɓe yiite, wal iyadu billah, maa ɓen ɗon ko yimɓe ɓe gomɗinta, wal iyadu billah. Allahu Towɗo non wi'i, "Inna alladhina", tabitii ɓen tawɓe, haqqat alayhim, jojji e dow maɓɓe, kalimatu rabbika, konngol Joomi maa ngol, ngal o inni ngol wonde ko hebbinirteeɓe yiite, maa ngol o inni ngol wonde wonaa gomɗinooɓe, ɓen ɗon ko satti o, ko satti, la yu'minun, ɓe alaa e gomɗinde. Ɓen ɗon la yu'minuna, ɓe alaa e gomɗinde. Ko sattata haa satta haa ɓe gomɗina. Allahu inni, "Walaw ja'athum", hay si arii ɓe, kullu ayatin, kala aaya. Kala aaya, si jannganaama ɓe, watta haa ɓe gomɗina. Aayeeje ɗen kadi no feccii pecce, no woodi goɗɗe e majje ko janngeteeɗe, no woodi goɗɗe e majje ko yi'eteeɗe. Wano leydi e kammu, e pelle ɗen, bal hay an banii Aadama on. Ko tawata hiɗa yiila gite maa, ɗo fof ko maandeeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko maandeeji Allahu tabaraka wa ta'ala. No tawa e aayeeje makko ɗen, aayeeje janngeteeɗe ɗen, woni oɗo Qur'aana wonde janngude. Hay si tawii arii ɓe kala aaya, e aayeeje janngeteeɗe, maa aayeeje yi'eteeɗe, ɓe gomɗintaa, hatta yarawul azaba, haa ɓe yi'atee lette al alima, ɓurɗe muusude ɗen, ɗum woni lette yiite jahannam, maa nanngal mayde nden, ko on saa'i ɓe gomɗinta. Wano alhaali Fir'awna on dow, Fir'awna dow ga, o hollaama aayeeje ɗuuɗuɗe, kanko Fir'awna. O hollaama aayeeje ɗuuɗuɗe, o jannganaama aayeeje ɗuuɗuɗe, kono ko nde wi'unoo lette ɗen si o gomɗini. Ɗum ɗoo tindini wonde on ɗon Allahu tabaraka wa taala ñaawi immorde ka lasal wonande mo wonaa gomɗinoowo. Idan haray, julɗo on kañum ko wattana hilla moƴƴa, aayeeje ɗen ko gomɗina ɗe, ko gollitira ɗe mbele ko waawi kon, o acca ko haɗaa kon, o hooloo ko wonaa humpiteede kon. Ko ɗum ɗo woni maande malal ngal. Non hiɗen tori Allahu tedduɗo mawɗo on, yo tawnu en e ɓen yimɓe malaaɓe. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamu rahimahullahu, haa jooni ka ƴettugol jiɓayeeji ɓee ɗoo yimɓe sirku, o anndini en no tawaa e jiɓayeeji maɓɓe ɗin, dammbugol yimɓe tawhiidi e sunna ɓen e yeddugol tefoore Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, maa ɗum e wi'ugol tefoore nden Nelaaɗo okkaama nde, himo ɗaɓɓirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam immorde e huunde nde o okkaa. Haa woɓɓe e maɓɓe waɗay ko imaamu on maaki ɗoo kon, fewtay e maaɗa, lanndo ma, a hoolaaki tefoore Nelaaɗo nden, so a inni Nelaaɗo faabinortaake, a inni Nelaaɗo toretaake, an a hoolaaki tefoore Nelaaɗo nden. Idan, no woɗɗondiri, hattirde e woɗɗondirgol hakkunde faabinorgol Nelaaɗo, ɗaɓɓirgol Nelaaɗo ballal, e toragol Allah tedduɗo mawɗo on, yo Nelaaɗo, yo Allahu arsuku ɗum Nelaaɗo tefana ɗum. Julɗo hay gooto yeddoowo tefoore Nelaaɗo nden kala, si wonaa hara ko faamuɗo mo faama, sifa wano fedde wi'eteende Mu'tazila, e ko nanndi hen ɗin ɗon feddeeji no woodi e maɓɓe yedduɓe tefoore Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wa sallam. Ɓe wi'i kamɓe niɓɓitani ɓe, jiɓayee artani ɓe senngo hombo, wonde si tawi goɗɗo jeejii Allah fii goɗɗo, Allaahu jaɓanii on jeejuɗo ko o jeeji kon, o yaafike mo o jeejani on, haray wa'ii wa si tawi huunde nde Allah deesuɗunoo, Allah sansii nde. Allah non ko inni ko laa yukhliful mi'aad. En yi'ii faamuuji bonɗi ko gollata kon. Faamu bonɗo no golla golle hulɓiniiɗe ɓuri anngal ganndal, ɓuri majjere. Naam. O maaki kanko Imaamu rahimahullah, fa in qaala, si tawii o wi'ii kanko wonɗo waɗde shirku o, sifa konngol makko aranol ngol ɓaawo ka. O inni, ana laa ushriku billahi shay'an. Min mi alaa kafidirde Allah bus. Ko ɗon. Haasha, haasha. Bi maana danndinagol wonanii lan e Allah tabaaraka wa ta'ala, maa ko mi danndiniiɗo e ɗum. Haasha wa kalla. Haasha wa kalla, bi maana ko ɗum waɗaali waɗata. Kaawee ɗum, ko mi danndiniiɗo e ɗum, mi wattaa ɗum. Al iltijaa'u, ngol ɗoo ɓaaragol fattoo, ila saalihiina, faade e moƴƴuɓe ɓen, toroo ɓe, barkinora ɓe, faabinora ɓe, laysa bi shirki. Ɗum wonaa shirku. Kono no tawaa e ko ɓe wona, no tawaa e shirkuuji ɗi ɓe woni yande e mum, ɓaarorgol yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Haa goɗɗo e maɓɓe o saahibu Al Burda, Al Busayri, o inni wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o inni, "Man li ma aluuzu bihi siwaaka inda huluusil haadisil amimi." O inni kanko, "Man li, min mi mara, man aluuzu bihi, on mo mi fattorta, on mo mi ɓaarorta, siwaaka, si wonaa an." E inda huluuli, fewndo yanugol, fewndo jippagol, al haadisu, masiibooji, al amimi, huuɓutuɗi. Si nambara huuɓutuɗo yanii, min mi maraa mo mi ɓaarora, mo mi fattoo, si wonaa an. Haa o inni, "Fa inna min juudika dunya wa darratiha." No tawaa e ko okkuɗaa an Nelaaɗo on aduna e nawlan aduna, ɗum woni aakhira. "Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami." Haa o inni, "In lam takun akhidan fil ma'adi yadi, wa illa faqul ya zallatal qadami." Sifa ɗi yewtireeji ko misal tun non. Wonde kanko o qirriti wonde o maraa ɓaarorteeɗo, o maraa walloowo, si wonaa Nelaaɗo, si masiibo yani. Idan a anndi on ɗon, Allah wonaa faabinorteeɗo makko. Allah wonaa wallinorteeɗo makko. Ka, jooni non ɗon ko iltija, ɗum ɗon ko ɓaarorgol, fattagol, yongitoo e hoore moƴƴuɓe ɓen. Allah non ko inni en ko, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu." Jooni non kanko o inni alaa waɗde shirku. E jooni non so innaama ko ko wonɗaa waɗde ɗoo, ngol ɗoo al iltijaa'u ila salihin, aw bi salihin. Ngol fattorgol e ɓaarorgol e faabinorgol ɓee ɗoo moƴƴuɓe, ko honɗum woni ɗum? O inni kanko, honɗum? Al iltijaa'u ila salihin laysa bi shirkin. Ɗum wonaa shirku. Wonaa shirku honto? Ka makko kanko. Si wonaa ɗum Allah no anndini honɗum, ɗum ko shirku. Naam. Wa yad'una min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah. Naam. Faqul lahu, wi'an mo, si tawi o wowlii ɗum ɗoo, wi'an mo, in kunta, si tawi, ida kunta, si tawi a laatike, tuqirru, hiɗa qirriti, anna Allaha, wonde tabiti Allahu on, harrama shirka, o harmini shirku, o harmini o shirku, a'zama, ko ɓuri mawnude, mina zina, e diini jina. Jina e shirku, ko ɗum ɓuri harmude? Jina e shirku e yargol beere, ko ɗum ɓuri harmude? Shirku e wargol wonki, ko ɗum ɓuri harmude? Idan, si tawi hiɗa qirriti wonde Allah harmini shirku, ɓuri ko o harmini jina ko. Wa tuqirru, hiɗa qirriti kadi, anna Allah, wonde tabiti Allah on, la yaghfiruhu, o yaafotaako sirku. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Si tawi hiɗa qirriti ɗum, no anndi jooni, haa jooni ko ya lanndo ko si hiɗa jaɓi ɗum, hiɗa reconnaître, hiɗa qirriti ɗum. Hein? Haray si tawi woni hiɗa qirriti ɗum ɗo fof, min kadi miɗo lanndo ma. Honɗum woni lanndal ngal mi lanndo, ngal mi wonma lanndaade ngal? Ko ya ɓannginanam, fama hadha al amru? Ko honɗum woni oo ɗoo fiyaake? Alladhi o azzamahu Allahu, mo Allahu mawnini fii mum, wa dhakara, o janti, annahu, wonde kanko, la yaghfiruhu, o yaafotaako mo. Ko fiyaake on ko faandi ɗo? Hein? Sirku on. Maanaa ko honɗum woni sirku? E ibaara ɓurɗo raɓɓude on, si tawi hiɗa qirriti wonde Allah harmini sirku, ɓuri mawnude ɗum ko sirku, himo harmini ɗum, harmingol mawnugol, ɓurgol ko o harmini kon jina. O anndini wonde o yaafotaako sirku on. Haray yeeto nan ko honɗum wiyetee sirku. Ko honɗum woni sirku? So a lanndike mo ɗum, a taway fa innahu, kanko, la yadri, o anndaa ko woni sirku. Seede o anndaa ko woni sirku. Honno woni seede ɓurɗo feeñude, iwruɗo e makko, mo nanirɗaa mo, mo yiiruɗaa mo, ko tindini wonde o anndaa sirku? Hein? Ɓaawo inni ɗon, al-iltija'u ila salihin laysa bi shirk. Ɗum ɗon tindini honno? O anndaa ko woni sirku. Ko annon kon ko woni waɗde ɗon ko honɗum? Ko sirku. Kon ko woni ɗaɓɓirde moƴƴuɓe ɓen, no e junngo maɓɓe. Hiɓe waawi ɗum. Hiɓe taaganaa ɗum. Ko e junngo hombo ɗum woni? Ko e junngo Allah tabaraka wa taala ɗum woni. Ko ɗum waɗi o anndini ko kanko faabinorte. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Hein? Idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'anta fasta'in billah. Hein? Na, a taway o anndaa ko woni sirku. Jooni non, ɓay so a lanndike mo, a tawi o anndaa ko woni sirku, himo danndi hoore makko le e sirku on, himo inni kanko o alaa sirkude. Ko o inni o alaa waɗde kon, o anndaa ɗum. No wayi wa buy ko woni, maanaa ɓe mbiya hannde min mi alaa ñaamde riba. Min golle an ɗen riba alaa e nder muuɗum. So a lanndike mo ko ɗum woni riba. Tawa ka haqiiqa o anndaa. Hein? Kono goɗɗo dandinorta e huunde nde o anndaa. Ko mustahil. Faqul lahu, wi'an mo, kayfa tubri'u, aw kayfa tubarri'u, ko honno dandinorta nafsaka, wonkii maaɗa ki, mina shirki, immorde e shirku, wa anta an la ta'rifu, a anndaa ko woni shirku. Ko honno wi'rata a alaa shirkude, a anndaa ko ɗum wiyetee shirku? Hein? Hakkil hisuki no waawi jaɓude ɗum? Jaɓata. Aw maale, kayfa yuharrimu Allahu, ko honno Allah harminirta alayka e dow maaɗa haada, ɗum ɗo, ɗum woni shirku on. Wa yadhkuru, o janto, annahu, wonde kanko, la yaghfiruhu, o yaafotaako shirku on. Hein? O jantanike ma wonde o harmini e dow maaɗa shirku. O anndini ma wonde o yaafotaako shirku. Jooni non e hoore ɗum fuu, an, wala tas'alu, a alaa lanndaade anhu fii shirku on, e hoore nde wala ta'rifu, a anndaa shirku on. Ɗo no hulɓini haa ɗo ko alhaali yimɓe ɗuuɗɓe. Alhaali ko ɓuri jaalaade e yimɓe ɓen. Mo kala e men no anndi shirku no harmi. Ka, mo kala e men no anndi riba no harmi. Kono ko fof anndi shirku. Eh? Ɓaa jooni, masalan, buy anndi faux billet no woodi, dollar no mari kay e maana teemedereeji e ko hinaa tawde ko faux. Eh? Visaaji faux no woodi e ko nanndi heen. Wonɓe gollirde ɗum ɓe tigi tigi, tawɓe ko ɗum ɗum woni gollirde. Ɓe mara masinji ko ɓe testira, ɓe annda ɗum ɗo, ko ɓe senndinira ko woni vrai, ko woni faux. No woodi seeso mbuuɗi mo anndaa ɗum. No woodi njulaajo njano mo anndaa ɗum. On alaa. Ko wano himo anndi ɗum no ton. O daroto haa o annda ko honɗum woni ɗum, fii wata o yanu e mum. Fii wata o jonne ɗum, o ƴetta o watta ka mbuuɗi makko, tawa wonaa mbuuɗi jaka. Jamaa on no duwa anndinaade ko honɗum woni sirku ɓuri ɗum. Anndinoo ko honɗum woni riba ɓuri ɗum. Anndinoo piiji ɗi Allaahu harmini ɗin e maɓɓe ɓuri ɗum. Kono a yi'ay goɗɗo no jooɗii, o tefa, o lanndaaki. Bal, wallaahi l-aziim, no woodi woɓɓe goo, ka ɗum yewtetee feññinee ɗon, ɗin nokkeeji ko gaño maɓɓe. Wowlayɓe ɗum ɓen ko ayɓe maɓɓe. Bi maanaa ɓe yiɗaa ɓe, ɓe yiɗaa e ɗin nokkeeji ka ɗum yewtetee feññinee. Haa bi sirku wowle. Bal no woodi woɓɓe goo ɓe yeeto ma wonde ɓee wonɓe wowlude fii sirku e bidi'a, inna huunde kaari ko sirku, huunde kaari ko bidi'a, ko ɓe woni addude anngal portal. Ko honɗum senndi julɓe ɓe? Ko honɗum lanji julɓe ɓe? Ko honɗum lo'ini julɓe ɓe hewtiti sirku e bidi'a? Alaa. Alaa abadan. Kono ɓe damba boneeji ɗin fof e hoore yimɓe tawhiid, e hoore yimɓe sunna. Idan, ko ɗum inni wi'an mo ko honno e Allah harminirta huunde e dow ma, o jantoo wonde o yaafotaako nde, a alaa lanndaade fii mayre, a anndaa fii mayre. Atadunnu, e hiɗa sikka, anna Allaha, wonde tabiti Allahu yuharrimuhu, o harminay huunde nde, wala yubayyinuhu lana, hara o ɓanginanaali en fii mayre. Allah harminay huunde goɗɗo o harmingol. O tertora inni o ɓanginanaali en fii mayre. Ɗum no waɗa? Ɗum waɗta. Allah ko yurmeteeɗo. Allah ko moƴƴo. Idan, haray hattinen ɗo, fii honɗum ko ɗaɓɓaa kon ɗoo, ko faamugol jiɓayee on e faamugol jittande jittindiraande jiɓayee on. Hay ko mi gayni deftere nden, naa ɗum woni ko ɗaɓɓaa. No haani si goɗɗo fiinike deftere, hara himo waawi janngude nde ɓeynguure makko nden. Himo waawi wallitorde nde kala hatonjinɗo, embere ko o faami kon. Ɗum ɗon non waɗi o, si tawi woni on tigi woni no haanaa wonireede non e fee fiinande nde o fiini nden, inchallah wonaa ko metti fii. Nde wonnoo diina men kan, ko diina laaɓuka, ko diina newiika, ko diina tawka satteende alaa e muɗum. No yo Allahu tedduɗo mawɗo on faamin en faamuuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.